Escape. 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 Joni Thierno yetti Zawiya ala jammeñang koye Nioro. Escape. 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 Talgade. Escape. Jono yetti Zawiya o. Escape. Talgade. Escape. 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 Tal. Escape. Escape. Ni Zawiya ɗo woni Zawiya Alaji Hammeñang ɗo e Nioro oɗo Zawiya Ceerno Ahmad Hadi Ahmad Mountaga Cheikh Oumar mahi ha pari winnirduma Alaji Hammeñang joni noon e garal Ceerno Mouhamadoul Bassirou waro waɗa visité Zawiya o e dow yamirore Ceerno Ahmad Hadi Ahmad Mountaga Cheikh Oumar eyyi no pamirten Zawiya oɗo o waɗa ko ɗo e Nioro o innira ko Alaji Hammeñang mo ganduɗa hande ne darni galle Cheikh Oumarul Foutiyou hande eɗen gandi oɗo avion privé kongo ɓesgu makko ɓe gari gam yiide gam jokkude enɗam hakkude mabɓe e galle Cheikh Oumarul Foutiyou bandiraɓe oto goɗɗe en jii ko woni ɗo ko fof men jaltini inchallah so gueno haaji amoy Escape. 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 C'est bon.